Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Saa'i ɓurɗo on laɓeede, habbagol jibineede Annabi Iisaa nden. Habbagol jibineede Annabi Iisaa nden hewti. Saa'i ɓurɗo on laɓeede e nder hitaande nden fuɗɗike. Butikaaji ɗin e ɗate ɗen no labinaa sabu juldeere fii jibineede Annabi Iisaa nden. Ka nder cuuɗi, saamburji ɗin no labiniraa leɗɗe sapen e koɗe moƴƴiniraaɗe koode kaŋŋe. Piitilol aranol ngol no huɓɓi ka hoore meetelol ka maande habbagol juldeere fii jibineede Annabi Iisaa nden. Miɗo hawji soono kala e on saa'i, wano an kadi hawjirtaa non. Miɗo hoolii. Pitilol no huɓɓi. Miɗo weltii fii ko tawi kon on saa'i labaaɗo e nder hitaande nden hewti kon. Ɗun no hollimmi wondema Alla no hiɗu maa e no hiɗimmi min kadi. Ɓiɗɗo makko on jibiniraama wa boobo. Lampuuji ɗin huɓɓinaama, hiɗi ɓanginde fii kibaaru moƴƴo on. Piitilol aranol ngol no andintinde en wondema Annabi Iisaa arii ka aduna iwde ka kammu. O wontii neɗɗo wano mo kala e men non, fii no o wonirana en sadaka ka hoore leggal artindirangal fii junuubaaji men ɗin. O wattinano, o immintinaa ɓawto ko balɗe tati feƴƴi. Himo wuuri jooni. Piitilol ɗimmol ngol no holli en wondema ko Annabi Iisaa woni ndaygu aduna on, wonande mo kala e men. Yiɗi makko on ko hebbinirgol ɓernde maa nden ndaygu e weltaare. Piitilol tammol ngol no fodi wondema o arii. Iisaa Joomi on no arde fahin kadi. Kono hinaa wano o arirnoo gila ko duuɓi 2000 feƴƴunoo. O ardataa han kadi wa boobo wallinaaɗo e nder dingiraa. O arday e ngal ɗoo wa Joomiraaɗo e Lanɗo. Piitilol nayaɓol ngol no ɓangini wondema ko yaa habbo mo, hebiloɗaa. Ko ɓuran maa moƴƴande, ko yaa newnu hande o naata ka nder ngurndan maa. Ko jebbilande ɓurnde nden e moƴƴude non telemma artugol makko ngol. Annabi Iisaa arii, o artoyay. Ko ɗen nele labaaɗe moƴƴuɗe immorde habbagol juldeere fii jibineede Annabi Iisaa nden jalbataa ɓuri pitilol woo pitilol. Yo Alla okku en juldeere labaande fii habbagol jibineede Annabi Iisaa nden. Awa kadi e hino, ka yewtere aroyoore, lande fewtuɗe juldeere fii jibineede Annabi Iisaa nden waɗoyte. Hara a tawoyte? Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.